bandiraɓe julɓe musidɓe tedduɓe eɗen goni e khutba men ɗimmo ha joni fewti ko e tinnare. Neɗɗo o foti tan koye tinnade gurdam makko pop o foti ko tinnare. Ƴew Allah subhanahu wa taala o wi laqad khalaqna al insana fi kabad. Allah o tagi neɗɗo ko e tampere. En gandi noon neɗɗo o tagraka foftere tan. duraydina haala fatlubul ula bi ta'ammulin wa takhallu'in in lam tafuz bi nayliha bil mutladi. O wi neɗɗo yo ɗabbu towal kala ɗo gonɗa ɗabbu towal keɓirta towal ngal noon ko gollude e yewde wona kay wonde garam place walla wonde bitikaji janani walla jooɗade kala ɗo feñayagal woni ko toon gonata keɓirta ɗum ko gollude e yewde ɓaade a jibidinaka e dañal. So tawi a jibidinama e dañal a tampata sa yi neɗɗo ina tampatan ko jibidinaka e dañal ngal sa tawi ka ligganaɗo sa tinnima tan sa waɗi effort seeɗa tan ma Allah walle. ɗum waɗi neɗɗo o yo daro darde mawde e meeɗi nande ceerno Samassa ine wiya o wi neɗɗo hunde fof etto ɗum o wi kono sa wi mi wawa haydara wonata a etoto beele ma Allah walle kono sa etaki joni holno Allah wallirtuma. ɗum waɗi neɗɗo gandu goɗɗo ne wiya la tagul asli wa fasli innama aslul fata ma qad hasal. o wi neɗɗo hoto ha laslima min komi ɓi kaari walla to jeeyami ala neɗɗo woni lasli sakata tan ko gasi e makko ko ɗum tan tinnare makko nde so tawi ɗo soyna fof o wiye oɗo ko neɗɗo tinniɗo ko neɗɗo baɗɗo fayida. enen noon leñol men ngol angol mankiyade eɗen manki darade no feewi saabu en neɗɗo goto dañata e galle tan yimɓe pop pawto e mum yimɓe pop calo gollude meeɗi yaade jeeri jaati kam goto o wadde ɓi ko o ande ɓiɗɗo o te ɓiɗɗo o ko desɗoni jogui sukaɓe joni noon o ande makko o ari o haalanimi mbimo aɗan no mbatta a hokkat mo hirande makko hokkumo hirande makko tan hoto wadde makko haydara hokkumo hirande makko. so tawi janggo ko duggere ya duggere codanamo barme codanamo ko foti yadude hen pop ngara tottamo kalanamo noddamo mbiya yo ƴettu hirande makko. o yeehi o soodoyi barme o soodi ko yadata hen pop o soodi sak maro o ari ko kalami ɗo ko biduni iftira'in wona fifindade. o ari o noddi ɓiɗɗo o wi ɓaade noon en donki faamodirde no jiɗirmi ya wonirni a wonirani noon no jiɗirmi ya waɗiranam ni a waɗirananimi noon joni noon a ƴettat hirande ma hande. o yeehi to galle baali to e nayi to o faltanimo o wi ɗum ɗo noon ko an jeeyi ɗum yarutinde ma min noon en certi ko an jogoto hirande ma an jogoto debbo ma haydara mi waɗantama. kanko waaji omo jogui sukaɓe ɗiɗo ɗon tan han ndeysan o wone wayti o geddi galle o yeehi o fayi wuuro kaw makko en watta arrangement o yafni bam makko hande ko normal o wi omon wallodira e babiraɗo ɗum fof noon holko jangguinta men eɗen manki wallede neɗɗo o holno fotiri jogorade responsabilité galle jogorade responsabilité hirande surtout ma wadde galle. aɗa yiya galle wone neɗɗo resa ko naworteɗo tan haydara o wawa wadde ɓernde koko maayi masala haaji ɗi ne keewi gonga neɗɗo o aduna o wallete tan kono neɗɗo o so wallama ha o wawi wonde yo eto tinnade kay kono enen noon en ƴeewe goppeten ko ha caɗele ara gonen e ƴeewde solution kono ɗo foti ƴeewede solution ɗo en ƴeewata ɗon bandiraɓe. ɗo poɗɗen haaldude gonga ɗo poɗɗen e goto foof yo daro fodde
darnde nde foti darade e galle nde en kalata ɗum hankadi ko ma heɓa intiha tan baba maaya walla hankadi caɗele mbaɗa ko ɗon hankadi wiyete ɗum ko ɗo woni caɗele ɗum noon neɗɗo o damal aljanna to aduna ko wadde galle gorko tanko o ƴettani responsabilité jogade galle jogade yimɓe ñamminde yimɓe e yarnude ɗum jogade hoore mum etade jogade hoore mum wasa jogade tan gurdamam min tan hooram tan e ley gurdam gertogal walla gurdam dutal woni yimɓe nanɗo e aduna he ɓe miijota ko haydara ɓe tinnaki haydara kadi eɗen jiiɗi wasiyade leñol ngol kala ko ganduɗa kaɗa waɗa a yiyani hen résultat op woni gollal mum woni bitik mum woni gardama mum woni kala ko mbawɗa wadde woni almudagal mum kala ko mbawɗa wadde hen a yiyani hen avancement op woni ɗangal mum so tawi lam yufidka al ilmu hayran so tawi gandal ma a wawa dañde hen moƴƴere meccal ma a wawa dañde hen moƴƴere ɗum kay hay mbasa andude ɗum hay mbasa wawde ɗum ɓuuri ɗum ɗum waɗi ɗo eɗen teppi haqqillaji men ɗine teppi ɗo saabu aɗa yiya neɗɗo o wawa meccal o wona hen haydara o dañani hen résultat aɗa yiya neɗɗo o wona commerce o ɗakko e bitik o wona e bitik fodde duuɓi nogas gila a jibinaka duuɓi 30 50 haydara o waɗanani e gurdam makko haydara o fewnani e gurdam makko ɗum ɗo mate ko jogade haqqille timmuɗo walla aɗa yiya neɗɗo o ɗanno gurdam makko fof ko ɗangal mbeɗa yi yimɓe gila mi jibinaka ha ɗo gonmi ɗo aɓen ɗanno haydara ɓe pirtani e aduna mabɓe matti ɗum ɗo jomum wawa darade ƴeewa ko yahata ko waɗa tahaw setlu ko jolfu mbiyata ko daro ƴeewto hoore mum holko ɓeydi saabu en jii hay banqueji ɗi hitande fof ɓe ƴeewtoto holko ɓe dañi hol bénéfice ɓe dañi soɓe holko matte ko ɓe ɓeydiɓe walla ɓe ɓeydaki so tawi ɓe ɓeydaki ɓe ƴeewa caɗele ɗe holto goni so tawi ko ɓe battirgol ngol ɓe dañani ɓe goppa kono enen noon gurdam men en ƴewtata ko koye men waɗi neɗɗo o so tawi o woni e gurdam makko e aduna makko o foti ko ƴewtade aduna makko o ƴewto hoore makko so tawi neɗɗo o waɗi avancement omo andi so tawi neɗɗo o waɗani avancement kadi omo andi kadi ganndo goto wi nemaji ɗiɗi yimɓe ine punte e ɗeɗo nemaji ɗiɗi te ɓe mbattani hen haqqille holɗi nemaji ɗiɗi as-sihha wal faragha jogade cellal e jogade temps jogoɗa cellal tan donka wadde haydara e gurdam ma jogoɗa temps mo ganduɗa aɗa foti wawde wadde hen hunde nafoore mawde tan bonnatama pop bonnatama e télé bonnatama e ko ala nafoore haydara footballuji bonnatama kala ɗo ko ganduɗa ko ala nafoore Allah hokkuma cellal mbaɗa hoorema e rafiji aɗa waɗa ko ganduɗa ko fewani aɗa woofa Allah aɗa waɗa ko ganduɗa ha rafiji keptoma o wi ɗeɗo gueɗe ɗiɗi yimɓeɓe aɓe punti hen koye mabɓe aɓe majjiri hen haqqillaji mabɓe te ɓe mbattani hen haqqille goto pop yo wattu haqqille e gurdam mum tinno e gurdam neɗɗo yo dañ ko waɗe gurdam makko wiye kam ɗum ɗo ko kaari waɗi ɗum kono yo neɗɗo wuuri e aduna ha o daña duuɓi 50 ha 60 haydara o waɗani e gurdam makko pop ko balla gurdam makko pop ko nawra ƴeew yimɓe nan e fuutaji men ɗi walla nan e leƴƴi men ɗi yiyete leñol ngol ɗo leñol neɗɗo kam so tawi neɗɗo ina haala rafi yo haala rafi gonɗo e leñol yimɓe nan e fuutaji men ɗi ɓe mbatti koye maɓɓe miskineɓe te ɓe gona miskineɓe koɓe jottiɓe doole maɓɓe ɓe jaɓani liggade ɓe jaɓani gollude haydara ɓe jaɓani wadde aɓen tan pina aɓe ñaama aɓe jara aɓe jibina te ñande foof caɗele ine ɓeydo haaloɓe pular ne mbiya noon galle baaba so añananima koyera hoto añan ɗum winde galle baaba so añananima koyera hoto añan ɗum winde ɗum waɗi neɗɗo o yo taw neɗɗo pop ɓamtare mum woni ko e jungo mum e haqqille mum timmuɗo neɗɗo
ko fewatma ko en kalinani ko yoɗatma ko pop ko an waɗanta ɗum hoorema waɗi bandiraɓe julɓe musidɓe tedduɓe mbatten haqqillaji e koye men tinnoɗen e koye men ya saabu gandugo to wi yabna adama fa karrim nafsaka e he ma an ɓi adama teddin hoorema ko Allah teddin neɗɗo o noon o fotani hoynude hoore makko o fotani yurmikinade e hoore makko o fotani wadde hoore makko neɗɗo golle puyɗe wiyeede kaari ko ɓoccoonde kaari o jaɓata liggade kaari o nafata kaari ko ni o wayi kaari ko ni o wayi kala neɗɗo o foti ko salade ɗum ɗo o tinno kala ɗo haalete e tinnare yimɓe e tinnare neɗɗo baɗɗo fayida o limte e yimɓe ɓeeɗon ɗum noon bandiraɓe khutba o eɗen jinno jokkude ha juuta sabu ɗum ɗo ko poye mo ganduɗa gurdam caɗele gurdam ɗe ganduɗa tinnare ille ine manki e yimɓe ɓe ɗum noon bandiraɓe mbatten hen haqqillaji no feewi tinnoɗen e gurdam men tinnoɗen e gurdam men no feewi gurdam men kadi jaɓen responsabilité gorko yo won gorko wasa wonde debbo gorko yo won gorko tinno kadi tinno o walla hoore makko o walla leñol makko o walla bandiraɓe makko pop kono neɗɗo o so tawi o woni e gurdam o wawa naftude hoore makko o wawa naftude hay goto e ɗamɗo gurdam hay mayde ɓuuri gurdam ɗamɗo yette ɗum bandiraɓe julɓe musidɓe tedduɓe khutbaji men ɗi ɗeɓi judde no feewi koɗon ɗacca hen haqqe ina haaldanno e mon ɗo musidɗo mon almudel mon Sharif Mouhamadoul Habibou Ndongo ene jeeya ɗo e wuuro men Doɗel hada assalamu aleykum